jamma bela wana la ci bi tani sa tangela jamma bela ko tutal e chantal tagira jamma bela ko ko non di mago hebira kale ngenden ki leñol ballali na dadira jamma bela ko wutte ji di kune ji ngendi tettora e der jamma bela mi ji modjene da yamira jamma bela ko chift e dari tindi yonira jamma bela ko pular e pulereji tinkira jamma bela ko dine ta hadisaji no lado wajora jamma bela ko belam e we tare yidira jamma bela ko windi yang bobe e hali yang bobe tettinira jamma bela ko jime e jinde de tarikaji tiftora jamma bela ko gilli tinji lilagal jodora jamma bela ko jamma no gandal hebira jamma bela ko kulli e nyaanyo di tudira jamma bela ina tammi sawana taw ko berde hettora jamma bela kono koye bilemen jaynora jamma bela fof kono endam fulbe jokkira jamma bela ko hinji e winji no gongo yitira jamma bela ko berde labbe yaynora jamma bela ko haldi boydi men anu yimbe gattira jamma bela ko simtina jambereebe gandira jamma bela ko fulbe kala tedinira jamma bela ko yeritaare e belamma wadira jamma bela ko yiyam ngendi yankobe sotira jamma bela ko yeetere kono wana jiddi jodora jamma bela ko gande mawbe min mahira jamma bela ko salade no endam feccira jamma bela ko tudaaje mawbe men saccira jamma bela ko peeje no goma yo taccira jamma bela ko waaji no bankare taccira jamma bela ko daade mawbe men moccira jamma bela ko bildam beldam no limbam soccira kettodon ko jamma bela e daadi puneeji ngendi geede mabbe fof ko kambi ndin dadibe ndarmi kala bamtaare ngendi min dejjani suwana de gongo feeni hedi radio fulbe 102.5 benane min gono dum ha wonto cendi min jabata halde suwana ko bindi kuneji gongo ngendi runtibe kala darani no bi ngendi gelongal ba mo fala ndoro galle Allah ndiri gumbo e rafin Abdoulaye Ali Diallo Jallis gorko mo mboya waha e chamballe lewre belay Amadou Yaro on calminama.